الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo seniiɗo toowuɗo haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo kanko Allah, yetta mo e ɗum kala neema e moƴƴere e ɓural e yurmeende e hoore meɗen. Ɗen seedo kanko tun Allah woni ko haana reweede ka goonga. Ɗen seedo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, jiyaaɗo makko. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden fow e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo Allah juulu e kala wikkirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka sira annabawiya, e nde deftere meɗen Rawdatul Anwar fi Sirati Nabiyi Al Mukhtar, nde hino wallifi ɗum al Cheikh Safiyur Rahman Al Mubarakfuri. E toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yurmin kanko wallifiɗo on, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen ɓen, o yurmina karmokooɓe Islam ɓen fow. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, hiɗen wondi e wallifiɗo on ka annabaaku ngu woni e fuɗɗanaade ɗon Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O jantanike en ko ɓuri himmude kon e ngurndan Nulaaɗo ɗan sallallahu alayhi wa sallam, gila jibineede maɓɓe haa ka ɓe yotti ɗon, haa ka ɓe ɓatti ɗon duuɓi 40 ka annabaaku ngu arata ɗon ko ɓuri heewude kon e annabaaɓe Allah ɓen. Ka jumla ngol ɗen, o wi'i en wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala on mawnin mo mawnuki moƴƴuki, e ne'i mo needi timmundi, o woni hisuɗo e hakkille, o woni laaɓuɗo jikku, o woni moƴƴuɗo needi, o woni welɗo huuwondiral, o woni neɗɗo yiɗaaɗo, neɗɗo hoolaaɗo. Allah subhanahu wa ta'ala on reeni mo e kala golleeji jaahiliya. O tawaaka e muɗum hay nde wootere, naa ka yarugol beere, naa ka yima ama, naa ka tooñugol, naa ka jattugol, naa ka zina, naa hay e huunde e piiji jaahiliya ko anndano. Allah subhanahu wa ta'ala on, o reeni Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam e kala ko wiyetee jikku bonɗo. Ka dewal, ko lollunoo kon e yimɓe makko ɓen ko rewugol sanamu, lesugol lekkun, haa kun feppitoo, newɗina kun, cuɗa kun haa moƴƴa, adda kun, wi'a ko reweteeɗo muɗum on non. Maa lesugol heere, moƴƴinira non no faalira, ka janɗingol, e ka fanɗingol, e ka newɗingol, e ka ñeññugol, warra no faalaa, newɗina ɗum, adda joɗɗina, tawa kon ɗo woni rewde, rewgol sanamu. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah añini mo ɗum, o sujjanaali sanamu, o toraaki sanamu, o yahaali ka ɗum waɗetee, o weltoraali ɗum hay nde wootere e nder ngurndan makko ɗan, ko atti o wonde taw annabiijo. Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ko ɗan ngurndan ɗon janɗi. Wuuriri ɗum, anndiraa ɗum, lolliri ɗum hakkunde yimɓe muɗum ɓen. Ko ɗum waɗi nde o feeñunoo annabiijo, taw ko mawnintinaare tun waawata yeddude ɗum. Salaare, salƴitaare e mawnintinaare. Naa ɗoo sabu sikkitagol mo, e sabu anngal hoolagol mo. Ñande goo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ewnino Quraysh gori maɓɓe ɗin, ko onon ɓiɓɓe kaari, ko onon ɓiɓɓe kaari, ko onon ɓiɓɓe kaari. Gori ɗin fof yalti ari. Nulaaɗo maaki, si mi wi'ii on ɗoo jooni, jamaano ka ɓaawo fello ɗoo hiɓe arde yana e mo'on, on hooloto lan, on goonginay? Ɓe wi'i, minen min anndiraama fenaango. Ɓe jaabii, ɓe wi'i, minen min anndiraama fenaango. Idan hiɓe fottanno wondema ko holniiɗo, wondema ko goonguɗo, wondema ko hisuɗo, ko selluɗo haqqille. Ko ɗum Allah wi, "Wa ma sahibukum bi majnun." O wondiɗɗo mo on, o mo wuuruduɗon, mo annduɗon, o wonaa o feetuɗo. On sikkitaaki ɗum. Wi'ugol mo on ko o feetuɗo, maa ko o hiitotooɗo, maa o ƴettoyi ɗum nokku goo, hiɗon anndi ɗum fof ko e fenaande wonɗon. O anndiraaka janngoygol, o anndiraaka winndugol, o anndiraaka wondugol e baatiniiɓe hiitotooɓe e yimooɓe, haa hannde Nulaaɗo yuɓɓaali gimɗol hay e gootol. Ɗum le e lollugol muuɗum fewndo onsay, fewndo jaahiliya. Hari mo goɗɗo ko faalaa wowlude o, ko gimɗi o yuɓɓata. Ko anndorta goɗɗo no waawi haala, ko yuɓɓugol gimɗi wowla ko faalaa wowlude kon e ɗin gimɗi. Hay mo hewta Nulaaɗo ka joli, ka joli, ka joli e ɗemngal Arabu onsay, ɓe fuu maɓɓe ɓe yuɓɓayno gimɗi. Ɗum ko huunde dogaynoo nde hakkunde maɓɓe. Wono goɗɗo e meɗen ɓuri fayda hay no newannooɓe ɓuri no neworan ni goɗɗo e men wowlugol ko faalaa e haala muɗum. Kono Allah subhanahu wa ta'ala waɗi Nulaaɗo on, o waawataa yuɓɓude gimɗol. Mo yiɗuno noon heɗagol, na gimɗi harmuɗi, na gimi, ko ash'ar on. Mo yiɗuno heɗagol haa, ko ɗum Allah wi, "Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu." Ɗum fof ko fii ta wonu, wonde makko huunde nde o waawunoo, ko ɗum o waawi haa o ɓuri ɓe. Idan, tawi hay huunde luttaa hannde kadi, e ko sikkintinna goɗɗo e makko. Allah subhanahu wa ta'ala ko ni ne'iri Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Wallifiiɗo on, himo udditana en ɗo dambugal, dambugal hesal. O wi dambugal janangal, annubuwatu wa da'watu. Annabaaku ngun e da'wa on, noddaandu lislaam ngun, noddugol e lislaam on. Hannde kan non o jantanto en e nder ngal dambugal ɗon toɓɓe, toɓɓe, yani toɓɓe ɓurɗe himmude ɗen, ɓurɗe feeñude ɗen e jeyaaɗe e ngal dambugal ɗon. O addani en ɗo aranere nden, o wi muqaddimatu nubuwati, ndaɗɗiraaɗi annabaaku ngun, aditiiɗi ɗin annabaaku ngun, aruɗi ɗin tawata tindinay wondema, ani, oɗo ko annabaajo ni. Wa tabashiru sa'adati, e weltinirɗi kisal ɗin. Honɗum woni e jantanaade ɗo? Ko piiji feeñuɗi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko attiɓe wonde annabiijo, tawata mo yi'i ɗum ɗon, jiɓoto oɗo ko honɗum e neɗɗo ni. Oɗo fii makko no hawni, oɗo no fokkiti goɗɗum, oɗo o awa yimɓe hedditiiɓe ɓen. Si woni annabaaku mum feeñoyi, yiwnooɗo ɗii piiji ɗa wi'ay, "Ko maande mum on, yani ko donngal ngal ni, ko ko yi'anoɗaa hari ko tekkere nden. Ko ko wonnoo e maandineede ɗa, e hino ɗo ko ɗum woni e feeñude ni." Ko ɗin piiji o woni e jantanaade. O wi'i, rahimahullah, "Wa bima taqaddama dhikruhu." Hino e ko ko feƴƴi jantagol muɗum, yani ko ko jantani en e darsuuji feƴƴuɗi ɗin fof, tentini e darsu sakkiti ɗon. Hino e ɗum ɗon, ko ko janta ko feƴƴi ɗo, feeñi e ɗum, ittasa'ati shuqqatu, yaaji dumunde nden. Ashuqqatu, ittasa'ati shuqqatu alfikriyatu. Dumunde nden yaaji. Honɗum e dumunde? Dumunde gandal yankoore nden, haqqille yankoore nden. Wal amaliyatu, e golle yankeere nden. Bayna annabiyyi, hakkunde annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, wa bayna qawmihi, e yimɓe makko ɓen. Yani, ko ko jantani en ko feƴƴi, yalti e ɗum, ɗum ɗon holli en wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sertuno e yimɓe mum ɓen ka banngal haqqille e ka banngal golle. Haqqille maɓɓe ɗe wonaa ɗe goote nun. Haqqille jaɓuɗe wondema sanamu no rewe, e haqqille wi'uɗe sanamu rewataake. O aduna no waalori ni, no woodi wallinɗo o. Ko ko ɓe yimɓe an woni e muɗum ɗo e rewugol sanamu, e yarugol beere, e tooñugol mo waawi, e tooñugol sonnaajo jaɓa mo haqqe complètement, waɗa mo o alaa haqqe hay e huunde, mo way tun wa aala hum duncitorteekum. Haqqille yiwɗe ɗum ɗon naa ko haani, ɗen hino serti e haqqille tawɗe no jaɓi ɗum, no weltori ɗum, no ŋalɗi e wi'uɗo ɗum haana waɗude. No tawano e ko ɓe nanngiri Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe wi wonde ma Nulaaɗo murtini jiya ɓen e hoore maɓɓe, murtini rewɓe ɓen e hoore maɓɓe, waɗani ɓe haqqeeji, wi'i ɓe mari haqqeeji e hoore maɓɓe. Ko ɗum waɗi Amr ibn al-As radiyallahu anhu atti o silmude. Mo jeyano e hoore délégation ɓe Quraysh imminno yo jokku to sahaabaaɓe yawnooɓe Habasha fii yeenoygol lanɗo Habasha on nelda mo jawdi fii yo jonnutu ɓe ɓen ɓe artira ɓe Makka. Amr ibn al-As ko kanko wonno e wolande ɓe. No tawno ko wowli ɗon fii ɗum. O wi o hino waɗani hay rewɓe ɓen haqqeeji e hoore amen. Ɓe men yehi, men jombi, men tengi, men addi, meɗen fawti, meɗen waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wo hay ɓen no mari haqqe e hoore amen. On sey Jaafar ma goɗɗo e maɓɓe kamɓe yahunooɓe ɓen. O rutti mo ɗon kisan, o wi, "On mo wonɗa e aybinde non sonnaajo ko ka reedu on tagaɗa, on sowi ma, on jibin ma." O ombiri mo non hunduko on, radiyallahu anhum. On sahari Amru o naata l'islam, ko non o wonno julɗo, julɗo laaɓuɗo kadi. Idan feeñi hakkunde maɓɓe e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woɗɗondirgol, ko ɗum o faani dumunde nden ɗo. Ko anndaa ka dumunde ko e leydi ndin, ko e nokku ƴettude ɗo naɓi to. Ɗo non ko misal wallifi ɗon waɗiri ɗum, hollugol wonde hakkunde maɓɓe e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woɗɗondiri ko hakkunde nokku e nokku. Hay fii hiɓe wuuridi, ɓe wondi nokku gootum, hiɓe hoɗidi, hiɓe saare wootere, ko ɓe gorol gootol, ko ɓe leñol gootol. Kono ɓe serti ka haqqille, wo hakkunde nokku e nokku ɓe woɗɗondiri. Ɓe woɗɗondiri kadi ka golle, wo hakkunde nokku e nokku no woɗɗondirirta non. Wa tafiqa, Nulaaɗo on woni, yaqlaqu, himo ɗenƴi, mimma yarahum alayhi, e kon ko himo yi'a ɓe e hoore muɗum, mina shaqawati, e malkisal, yani golle bonɗe, kuuɗe bonɗe, ko addata e bonere battane e bonere ñaa e neɗɗanke. Wal fasad, e bonki. Nulaaɗo woni hannde kan no e ɗenƴere tun, no e ngoƴo tun, no aani tun, no maapi. Sabu kon ko ɓe yi'ata kon, yimɓe maɓɓe ɓen hino e muɗum e golle addayɗe malkisal e hoore neɗɗanke, e golle addayɗe bonu alhaali e hoore makko. Wa yarghabu, Nulaaɗo o woni hino rerɗi, fil i'tizali anhum, pottitagol ɓe, wal khalwati bi nafsihi, wedduda e wonki muɗum kin, wedduda e hoore mum. Ma'a tafkirihi, wondude e miijitagol mo kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, fi sabilin, e fii ɗaɓɓugol laawol, fii heɓugol laawol, yunjihim, ngol hino danda ɓe, min at-ta'asati, e perdi, wal bawari, e halakuyee. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni hannde kan hino e ɗenƴere, no e annde. Yimɓe ma ɓe hawtuɗaa ƴiƴam, ɓe hawtuɗaa enɗam. A yii ɓen hino e jikkuuji ɓurɗi jaasude e jikku mo neɗɗanke wonata e muɗum. A yii ɓe alhaali ɓurɗo bonde. Ɗum ɗon non dogii hakkunde maɓɓe, wowaama, anndaama. Woni jooni ko ɗum ɗon woni aada on. Haray hiɗa, hay mo hewta Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haqqille, haray no aani. Na feere sifa on neɗɗo ɗon. Nulaaɗo woni no aani, no maapi e kon ko ɓe woni e muɗum ɗon e bonere ñaa, e bonere jikku. Watti ɗum, o yiɗi hannde kadi pottitagol ɓe. Ɓe ñallidata, ɓe hiiridata. E ɓe ɗuuɗida haaju tigi tigi on. Sina yeru la budda on tun. O woni himo weddoda e hoore makko kanko tun. E himo miijito ko honno o yaltinirta ɓe e muɗum. Haray non ɗo, ka miijitagol ɗo, ayɓe l'islam goo ko sifa ɗi konnguɗi karankoɓe ɓen ɗo ƴettata, wi'a islam on, ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko miijiti tun, ɗaɓɓi ɗum, moƴƴini ɗum, yuɓɓi ɗum. Haray ko konnguɗi, ko ɗi fillorte yeru hollugol, sabu hollugol, yani lo'ere majji. Lo'ugol majji suuɗanaaki hay e gooto. Awa si tawi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi, an kadi waɗi sifa ɗum, addana men sifa l'islam e moƴƴude men yi'a. Allah wi, "Falya'tu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Wa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala abdina, fa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala abdina, fa'tu bi suratin min mithlihi." Adde cortewol iwngol e sifaajo makko, ma cortewol e sifa ko addi kon, ko arabuujo sifa mooɗon. Onon kadi awa woolee sifa ko woli kon, yuɓɓee sifa ɗum. Haray ko konnguɗi ɗi alaa ƴiyal, ɗi alaa e nokku ka mahi Islam on. Sa ndaari mo ndarɗe ɓurɗe e fanɗude, a yi'ay wondema ko annduɗo kala huunde on waawi ko woni ko waɗi ɗum. Wowɗo kala huunde on, annduɗo kala huunde woni ko waɗi ɗum. Na ɗum a yi'an luutondiral njanal e ɗe ñaawooje ɗuuɗuɗe ɗo e nder o Lislaam. Washtadda hadha al-qalaqu, tiiɗi nde ɗenƴere ɗon. Wa qawiyat hadhihi ar-raghbatu, dolni ɗen faale ɗon, faale heɓugol laawol ngol yaltinira ɓee ɗo e o jikku mo ɓe woni e muɗum. Ma taqaddumi sinni, ɗum ɗon tiiɗi, ɗum ɗon mawni, yaadi e ɓeydagol ngol ka duuɓi. Yani, Nulaaɗo on ɓeydorde non ka duuɓi, ɗenƴere maɓɓe nden tiiɗi, no tiiɗirde non. Rerɗande maɓɓe nden, faale maɓɓe on, e ko honno ɗum ɗo o mujtama maɓɓe ɗo changirta. Honno o alhaali ɗo iwata e mo, e wona ɗo on e muɗum, yaha e alhaali mo tawata haqqille neɗɗo on no jaɓi wondema ɗum ɗon ko moƴƴi ɗum, ɓay on alhaali ɗon haqqille ɗen jaɓaani ko ko moƴƴi. Hatta kana, haa nden ɗenƴere ɗon, kana on ɗo, na e Nulaaɗo sallam rutti, ko ɗenƴere nden. Haa nden ɗenƴere woni haadiyan, ko huunde duñaynde, yahduhu, hino duña mo kanko Nulaaɗo sallam, yani huunde naɓaynde neɗɗo on, nde hino naɓa mo kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ilal khalwati, e weddagol, wonugol kañum tun feere, wal inqita'i, e taƴugol hakkunde muɗum e yimɓe muɗum ɓen. Kono taƴugol ngol ɗo wonaa taƴondiro, ko pottitagol ɓe tun serindo wona kañum tun. Fa akhadha, Nulaaɗo woni non hannde kadi yakhlu bi ghari Hira, emo weddoo e fammeere nden Hira. Hira ko innde fello wonngo fewndo on say nun sera Makka. Jooni ko nder Makka ngo woni. Saare nden hoɗaama haa hewtoyi ton. Won fello no inne jooni Jabalun Nuur. E ngo inne jooni Jabalun Nuur. Kono ɓaawo ɗo hari ko Jabal Hira woni ko fello ngo wi'etee. Hino e nder maggo ton non fammeere. Nden fammeere ɗon no wi'ee Ghar Hira. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ton yahayno weddo ka nder fammeere ɗon. Fammeere nden hinde yaaji ka tawata neɗɗo naatay e muɗum, hoɗay e muɗum, wona ɗon. Yata'abbadu Allaha fihi, Nulaaɗo tawi hino yaha ɗon, rewa Allah ɗon ka fammeere ɗon, ala baqaya dini Ibrahim alayhi salam. Rewira Allah ko hedditi kon e diina Ibrahima ka, yani batte diina Ibrahima ko heddino kon. Hay no heddino e nder mujtama maɓɓe on, no heddino jogiiɓe seeɗa e diina Ibrahima ko heddi kon batte mum. Hari fayda muli ko no heddi seeɗa e dewe ɗe Ibrahim, yani heddiɗe e batte diina makko ko egga e makko. No woodunoo jogitiiɓe e ɗum seeɗaaɓe, kono ɓe ɗuuɗaano. Ko bone on wonnoo ko jaali, ko niɓe ɗen wonnoo ko jamaa on woni e nder muɗum. Idan Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ndaari ɗum ɗon, tawi ɗum ɗo, ko ɗum ɗon moƴƴi e dii ko ɓee ɗo woni e muɗum kon. Nulaaɗo woni hannde kadi, no ɓay tun ɗum ɗon no lolli, no anndaa ko Ibrahim iwi. Ibrahim no fottana wondema ko annabaajo. Ko kanko woni baaba annabaaɓe ɓen ɓaawo Nuh alayhi salam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam alaa diina goo wahyu araali e muɗum, e wuuridaali e nasaara, wuuridaali e yahuud, sakko won awa ɓe ƴettu kan diina maɓɓe ɗon, ɓay ko diina samawi laslu muɗum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴetti batte ko heddino kon e diina Ibrahim kan, woni hino rewira ɗum Allah e on nokku ɗon, e nden fammeere ɗon, e ngon fello ɗon ka wiyetee ɗon Hira. Wa dhalika, ɗum ɗon non, min kulli sanatin, e hitaande kala, shahran, ko e nder lewru. Na ngurndan ɗan fow, ɓe suɓayno e nder hitaande nden lewru. Ndun lewru ɗon wonayno on weddagol maɓɓe e taƴugol ngurndan mun ɗan senndindira e ngurndan jamaa on. Yaha wuura feere kañum tun, rewira Allah e batte ko heddi kon e diina Ibrahima kan alayhi salam. Ndun lewru non, wa huwa, ko woni ɗum, shahru Ramadan, ko lewru suumayee ndun. Fa idha qada jiwarahu, si woni Nulaaɗo timmini weddagol muɗum ngol, ufinagol muɗum ngol, jiwarahu ay i'tikafahu, bi tamami hadha ash-shahr, Sabu timmugol lewru ndu, yani si woni ɓe woni e on weddagol ɗon, on ufinagol ɗon, ɓe timminiri ɗum timmugol lewru ndun, ɓaa ko lewru woni ko ɓe eɓɓuno. Gila ka lewru ndun timmi, hare golle maɓɓe ɗe ɓe eɓɓi ɗen timmi, insarafa, ɓe yiltito, ɓe hoota ila Makkata, ka saare Makka, sabahan bimbi. Si woni ɓe hewti, honɗum ɓe attotono waɗude? Fa yatufu bil bayti, o wango ka suudu Kaaba non. Summa ya'udu ila darihi, refti o hoota non ka suudu makko. Ko ni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam warrayno. Hitaande ɓe, si suumayee naati, ɓe seeno ka fello ɗon, ɓe ufino ka fammeere ɗon. No gasa hadith on aroye, ɓeyda en fenginangol honno wonirno. Tañini to walli fiɗo mo adda mo yeeso ka. Tawi ɓe wonayno ka fammere ɗon balɗe, hara hiɓe yooɓi. Si njooɓa on lanni, ɓe yiltito kadi ka saare, Khadija yooɓina ɓe kadi, yani ko ɓe ñaama e ko ɓe yara, ɓe arda e mum. Si woni no kadi lanni, ɓe yiltito, ɓe arda kadi e njooɓa. Non ɓe wonirayno ɗon, ɓe weddo ɗon, ɓe rewira Allah ngal dewal ɗon, e wondude e taskagol o aduna no waalori ni, ɗe tagooje Allah ɗe tawata, e no hawna neɗɗanke si woni o ndaariri ɗe, ndarɗe tasakuye, tawata ɗum hawnay mo, fewnay mo e wondema o aduna ɗon no woodi ko tagi o. O aduna no woodi ko woni e fewjude e o, no woodi ko woni e firlitaade e fiyaake o. No jemma e ñalorma naatirta ni yiltondira, no ngundan ɗan woni e yaarude ni, no ndi leydi waalori ni, ɗum ɗo na kañum waɗi hoore mum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wona hino tasko ɗin alhaaliiji. Sabu on nokku ɗon taw ka fammere nde won ɗon, ko ka toowi e fello ngon. Nokku on na fii mo weli hewtude. Hino toowi, a ƴaway haa si hewtoya. Si ɗa ɗon haray hiɗa ka toowi, hiɗa suti, yani, ɗa suti leydi ndin ka jolan ma ga, ɗa suti pijji buy, ɗa suti haa ka woɗɗiti. Sina fii haray pelle, pelle no seɗa nokku on seɗa. Ala kulli haal, on alhaal ɗon Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonayno haa lewru ndun timma. Si lewru ndun timmi, haray faanunde maɓɓe nde ɓe eɓɓunoo nden timmi, ɓe yiltoo ɓe hoota Makka. Si ɓe hewti ka saare, ko ka suudu Kaaba taw ɓe feewi, ɓe wangoyo ɗon taw yeru ko Allah newnani ɓe, ɓe wangowo. Si ɓe timmini ɗon, ɓe hoota non ka galle maɓɓe. Wa qad takarrara, ɗum ɗo non filli, yani filli, fillinnino. Wa qad takarrara dhalika, ɗum ɗo non filli, fillitino e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yani waɗu no waɗiti minhu, immorde e makko, kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, thalatha sanawatin, duuɓi tati. Ɗum ɗo waɗuno duuɓi tati. Ko e nder ɗum, ka hitaande tataɓere, Jibril ari tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko e nder ɗum Jibril ari tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jibril ko arata e Nulaaɗo adda wahyu on, ka 40 on timmi ɗon. Idan hitaande tataɓere nden, ko nden ɗon woni 40. Ɗiɗaɓere nden woni 29. Arandere nden woni 20, afwan, 39. E aranere nden woni 38. Yani ko e nden hitaande ɗon e ngurdam maɓɓe ɗen, e duuɓi maɓɓe ɗin, ka ɓe heɓuno 38, on suumayee nden hitaande maɓɓe ɗon ɓe fuɗɗi. Woni go'o, e 39 woni ɗiɗi, ka timmata ɗon 40, ko ɗon wonno tati on, ko fewndo on saa'i ɗon Jibril ari tawi ɓe ɗon arde wahyu on. Falamma takamala lahu, ɓayri timmani mo kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, 40 sanatan, duuɓi 40. Wa hiya sinnul kamal. Ɗin duuɓi ɗon 40, ko ɗon woni duuɓi timmugol neɗɗanke on. Neɗɗo si o yehi haa o heɓi duuɓi 40, e haray o timmi e tagudi. O yottike, o fotondiri, kono Allah wiiri non, "Walamma balagha ashuddahu wastawa." Ɓayri o yottike tiiɗande makko nden, yottike e tagu, o fotondiri. Fewndo ɗon, haray haqqille neɗɗo on hatti e ɓendugol, yani e timmugol. So immike fii miijitagol fii huunde, mo waawi miijitaade, si tawi na o bonnuɗo haqqille makko ɗen. Si tawi na mo Allah jarribori jukkande, belsande ka tagudi, haray doole makko ɗen kadi yottike timmi, haray ko neɗɗo marɗo doole ɓanndu, marɗo doole haqqille, wowɗo gollude kala ko immani, ko faala waɗde o, o waɗay. Tawa ko tawata hara hino e taaga neɗɗanke. Fewndo ɗon ka duuɓi 40. Ko ɗum Ceerno Jon woni e wiide, o wi, "Wa hiya sinnul kamali." Ko ɗin duuɓi ɗon, ka 40 ɗon, ko ɗon woni duuɓi timmugol ka tagudi. Walaha, ko e fewndo ɗin ɗon, bu'ithati rusulu, nulaaɓe ɓen nula, ghaliban, ko ɓuri e ɗuuɗude kon. Ko ka duuɓi 40 maɓɓe woni ko ɓe nuletee. Ɓayri non ɗon timmi, bada'at, fuɗɗi non, tala'i'un nubuwwati, e feeñanɗe annabaaku ngun, ɓe fuɗɗi non yaltude. Yani maandeeji tindinayɗi ɗin wondema oo ɗoo ko annabaajo ni, wonaa o neɗɗo meereejo ni, wonaa o neɗɗo ni nama ni. Wa tabashiru sa'adati, e weltinirɗe kisal ngal. Yani piiji waɗuɗi tawata ɗi weltiniray, yani moƴƴereeji, ɗi hollay dow wondema moƴƴere no e oo neɗɗo ɗoo. Jam hino jorta e oo neɗɗo ɗoo. O no habbora e ko tiiɗi. Annabaaɓe ɓen fof ko non wa'i. Fil ghalib, so ndaari wono Salih alayhi salam, ɓayri o ari o noddi jama makko on ka diina, ko honno ɓe jaabinoo mo? Ɓe wi, "Qalu ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hada." Ɓe wi, "A laatino hiɗa ko a hakkunde amen, ko a jortaaɗo, yani ko a habboraaɗo moƴƴere, ko a habboraaɗo ko tiiɗi. An ko sifa ɗum addanta men? Yo min rew Allah tun, min accita sanamuuji amen ɗin." Tawde non ko ko moƴƴi kon o addani ɓe. Kono si seytaan cuɗanii neɗɗo, fitanii mo, hodii mo, waawi jiccagol e hoore makko, o yi'ataa goonga, o nantaa goonga. Wal iyaazu billah. Allah o moƴƴinay annabaaɓe makko ɓen ka lawɗi, tawata haqqille jamaa fof no e maɓɓe. Fii o taw ñande o feeñi annabaajo, mo bee woodee ko annditi. Ñande goo huunde kaari waɗun. Min mi nanno huunde kaari e on. Woodee kisan ka haqqille ɗe ruttoo, ko ɓeyda ma wallitaade hoolagol fii no hooloraa heñaade, watta haqqille ko wonma e wolande kon. Idan, ɗin piiji ɗon ɗi feeñi, ɗin no wi'ee dalaa'ilu nubuwa, tindinayɗi annabaaku. Defte no wallifaa fii ɗum, no jeyaa e majje defte Imaamul Bayhaqi wi'eteende Dalaa'il Annubuwa. Ɗin ɗon piiji ɗi fuɗɗii non hannde kadi fi duhuuri e feeñugol. Fa kaana, Nulaaɗo on laatii, yara ru'ya saalihatan, o yi'ay koyɗol moƴƴol. Yani o laatino himo yi'a koyɗol moƴƴol so o ɗaanike. So hoyɗi koyɗol moƴƴol, taqa'u, ngol koyɗol waɗira, kama yara, wano Nulaaɗo yi'iri non. Nulaaɗo laati si ɗaanike, hoyɗay ni piiji moƴƴi. Ko ɓe hoyɗi woo, ko ɓe hoyɗi, ɗum ɗon waɗira no ɓe hoyɗiri non. Hara huunde ɗuytaaki, hay huunde ɓeydaaki. Wa kana yara daw'a, Nulaaɗo laati no yi'a ndaygu. Ceerno Jon ko on jantaade ɗoo kon, ɗum ɗoo fof ko e ahadisji o woni e ƴettude. Ko woni nde deftere ɗoo ko jumlunde, ko raɓɓinɗinde. Ko ɗum waɗi o alaa e soggande ahadisji ɗin. O adday tun woni yewtere nden. O wi Nulaaɗo laati no yi'a ndaygu. Wa yasma'u sawta, ɓe nanay hito, goɗɗum no woola e maɓɓe. Ɓe nanay non goɗɗum no salmina ɓe, no wi'a ɓe Nulaaɗo Allah. Wa qala, Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Inni la a'rifu hajaran," min miɗo anndi hayre, bi Makkata, wonde Makka, kana yusallimu alayya, nden nde salminayno lan, qabla an ub'ath, ko atti mi nuleede, ko atti mi wonde annabiijo. Timmoode hadiis on ɓe maaki, "Inni la a'rifuhu al-an." Ɓe wi, "Ni, ni, ni, miɗo anndi honto nde woni." Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, o filli ko wi ñande goo o yaltiduno e Nulaaɗo Makka, hiɓe yaha. O wi Nulaaɗo feewaali e hayre ma e leggal, si wonaa nden hayre ma ngal leggal wi'i, "Assalamu alayka ya Rasulallah." Kanko Ali himo jenti. Ɓanaa Nulaaɗo fillanii mo ko o wooli kon, ɓe yaltudu, o nani ɗum ɗon, o wooli. E o hadis ɗo, ino Nulaaɗo sallam maakiri ni wonde hino anndi hayre wonde Makka, nden hayre salminayno ɓe ko atti ɓe wonde annabiijo. Ɓe maaki hiɓe anndi nden ka woni ni, ni, ni. Sifa ɗi piiji ɗo fof e yaltiti e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi ɗiɗo ko piiji tindinayɗi wondema ko hawni no fokkiti. Honɗum woni kon ko hawni? Ko Allah anndi, ɓay hari waɗaali taho. Kono ɓay non waɗoyi, annabaaku ngun ari e makko kanko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawi hannde kadi jon haqqil kala no woodi ka tuuga haqqille muɗum ɗen fii yo waawu miijitagol, fii yo waawu taskagol ko ko woni wowlude, fii yo waawu yi'ude goonga kan. Si woni sifa ɗi piiji ɗo feeñi e neɗɗo ko atti o wiide ma ko annabaajo, weytoy tun ñande ko o wiima ko annabaajo, o addaniima sifa Alqur'aan, konngol ngol tawata kala nanoowo ɗemngal Arabu si nanii ɗum o udditay hunnduko makko kon haawagol. Alqur'aana kono Allah waɗiri mo. Ko neeɓuɗaa nande Qur'aan no jannge, a nanataa aaya no jannge e makko wi'a, bon, accu ɗon on ɗon, oɗo mi naniino mo. Ñande o jannga o, waawi was ko nden ñande fuɗɗiɗaa nande aaya o. Ko ɗum waɗi, ɗa neeɓa heɗagol Alqur'aan no jannge, ɗa neeɓa an tigi juligol cortewol, hara ɓernde ma hoyaali, a mbojjaali. Nde wootere tun nana goɗɗo no jannga ngol, ma an tigi jannga ngol, ɓernde ma hoya, ronka wawde gayintagol ngol. Ɗum ɗo fof ko kawisaaji ko woni aayeeji Alqur'aan ɗen, ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e muɗum maanaaji lugguɗi e faamuuji njani e ganndal e njanal. Tawata neɗɗo on so taskike ɗum tun ko fanɗi o, ɗum ɗon ko rontinta e ɓernde makko nden ko gomɗinal. Kono Allah wiyatno, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun." Aayeeji Alqur'aan ɗen ko non, so woni a nanii ɗe tun, a naniri ɗe tun nande tan, nani, nananɗe taskagol. Feere alaa si gomɗinal maaɗa ngal ɓeydoto. Woni non ko an janngi, woni ko goɗɗo janngi heɗiɗaa. Ko ɗum si Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si on nanii Alqur'aan no jannge, jentite heɗoɗon. Sabu no jortaa ka heɓon yurmeende Allah e nder muɗum. O wi'i, "Bidayatu nuzulil wahyi", fuɗɗagol tippagol wahyu on. Bidayatu nubuwwati, fuɗɗagol annabaaku ngun, wa nuzulul wahyi, e tippagol wahyu on. Mo udditana en ngal dambugal ɗo. Ngal himo yewta en e muɗum fii fuɗɗagol annabaaku ngun, ko honno ɗum fuɗɗori, e ko fewndo honde ɗum fuɗɗi. Wa nuzulul wahyi, e tippagol wahyu on, kañum ɗiɗum ko huunde wootere. Ko tippagol wahyu on woni fuɗɗoode annabaaku ngun. Fuɗɗoode annabaaku ngun ko waɗiri ko tippagol wahyu on. Kanji ɗiɗi ko ɗi humondirɗi. Falamma kana Ramadan, ɓayri noon laatike Ramadan, lewru suumayee ndun, min as-sanati al-hadiyati, ka hitaande go'aɓere, wal arba'ina, ɓaawo 40, ka hitaande 41, wa huwa, tawi kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mu'takifun, himo ufini, bi ghari Hira'a, ka fammeere Hira, yadhkuru Allaha, himo janto Allah, wa ya'buduhu, himo rewa mo. E nden hitaande ɗon, e ndun lewru ɗon, ja'ahu Jibrilu, Jibrilu ari mo ɗon, alayhi salam. O ardani mo bin nubuwwati, annabaaku ngun, wal wahyi, e wahyu on. O ardani mo bin nubuwwati, e annabaaku ngun, wal wahyi, e wahyu on. Kanko wallifi ɗon, jooni mo egginde en e yewtere makko nden, o naɓa en e yewtere Aisha radiyallahu anha. O wi, ɗo yo min mi yewtude ma honno ɗum wonirno, jooni an e min fof heɗoɗen Aisha o yewta en. Ko ɗum o wi ɗo, wal nasma, heɗitoɗen ila Aishata, Aisha radiyallahu anha, tarwi lana, himo fillano en hadhihi al qissa. E o qissa ɗo, ngol pillitol ɗo. Bi tafasiliha, wondude e fensitanɗe muɗum. Qalat, kanko Aisha o wi, qalat Aishatu, kanko Aisha o wi, radiyallahu anha. Taban nde fillande ɗo, Aisha tawanooka nden ñande, hari o jibinaaka. Aisha hari jibinaaka. Sabu Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko feƴƴinta, hari Aisha ko duuɓi 18 mari. 10 ɗi ɓe wondi ɗin Madina, e jeetati ado Makka. Jooni Nulaaɗo wonno Makka duuɓi 13. Sa itti ɗon jeetati ji Aisha ɗin, duuɓi 5 haray no heddi. Ɗum ɗo ko waɗi, haray no heddi duuɓi 5 e jibineede Aisha. Kono Aisha ko sonnaajo marnooɗo hakkil, tiiɗnooɗo ganndal. E nder ko wuurdi kon e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o welsindanooki. No woni noon Nulaaɗo o yiɗi mo, himo ɓattinoo ɓe moƴƴa, o heɗi konnguɗi maɓɓe ɗi ɓe maaki ɗin fof fayde e ngurndan makko, o hunngii ɗi, o maanditii ɗi. Ko tawnoo kon feƴƴi, atti e jibineede ma atti o ƴoƴude fewndo paykun booboyaagal makko, o lanndii Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Goɗɗum ɗum o ƴetti e sahaabaaɓe mawɓe ɓen, tawno ɓen hino tawaa. Ɗum ɗo no tawaa e ko o eggi e sahaabaaɓe ɓen. Ɗum ɗo ko waɗay noon har nden ñande o woodaaka. O wi'i, "Awwalu ma budi'a bihi," ko atti kon fow, kon ko fuɗɗoraa Rasulullahi, Nulaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, minal wahyi, e wahyu on. Yani ko adii kon, ko Nulaaɗo on fuɗɗoraa kon e wahyu, ar-ru'ya saliha fi nawmi, ko koyɗol moƴƴol ka ɗoyngol. Kon ɗo to ɓe fuɗɗoraa na wahyu. So woni ɓe ɗaanike, ɓe hoyɗa koyɗi moƴƴi. Kon ko ɓe hoyɗi kadi, o wi, "Fa kana la yara," o laatino o yi'ata ru'ya koyɗol, "illa ja'at," so wonaa ngol ara, ngol waɗa ka ngurndan, "mithla falaqi subhi," wano peeral fajiri. No fajiri on feerirta non, e hoore goonga. Ko non Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ɓe hoyɗino koyɗol, ngol warrayno non no ɓe hoyɗiri ngol non e hoore goonga, waldaa e sikkitagol hay e huunde. Ɗum ɗon woni go'o. Thumma refti hubbiba ilayhi al-khala. O yiɗinaa kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam weddagol. Wa kana, o laati, yakhlu bi ghari Hira'a, himo weddoo ka fammeere Hira, fa yatahannathu. O firti ngol konngol ɗo, on kalima ɗon. Ay ko woni ɗum, yata'abbadu, o rewa ton Allah. Ko ɗum woni tahannath. At-tahannuth huwa at-ta'abbud. Fiihi, ka fammeere ɗon, al-layali, e ñalɗi, dhawatil adad, happaaɗi, limaaɗi, yani ñalɗi seeɗaaji. Qabla an yanzi'a ila ahli, ko atti o ruttaade ka ɓeynguure makko nden. Honno ruttaynoo mo? Sabu ƴettoygol njooɓa, hara njooɓa on lanni. Wa yatazawwada li dhalika, o yooɓanoo on weddagol ɗon. Thumma refti, yarji'u, o ruttoo ila Khadija, ka Khadija. Fa yatazawwada li mithliha, o yooɓanoo kadi embere sifa ɗin ñalɗi ɗon. Yani, Nulaaɗo eɓɓayno ñalɗi ɗi wonata ɗin, ko jowi, maa ko jeɗɗi, maa ko 10. Ɓe yooɓoo embere ko ɓe nafoo e nder ɗin ñalɗi ɗon. Si wonii timmi, ɓe ruttoo ka Khadija, ɓe yooɓoo fii sifa ɗin ñalɗi ɗon kadi. Ko non ɓe warray ɗon. O wi, "Hatta ja'ahu al-haqqu," haa goonga kan ari mo, "wa huwa fi ghari Hira," tawi kanko himo ka fammeere Hira ɗon. Fa ja'ahu al-malaku, malaykaajo on ari mo ɗon. Fa qala, kanko malaykaajo on, ɗum ko Jibril, o wi'i, "Iqra, janngu." Jibril ko ɗon ari tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o hewti tun, o wi'i mo, "Janngu." Nulaaɗo nani tun ko no wi'a ɗum, "Janngu." Nulaaɗo jaabi, "Ma ana bi qari." Qala, kanko Nulaaɗo wi'i, "Ma ana bi qari." Min mi wonaa jannguɗo, mi anndaa wonde ko mi jannga. Qala, Nulaaɗo maaki, "Fa akhadani," Jibril hendi mi, "fa ghattani," o ɓiƴimmi, o ɗibbimmi, "hatta balagha minni aljahdu," haa yotti e an satteendi. Yani, ɓay woni Nulaaɗo yo janngu, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Min mi jannga, naa mi jannguɗo." Ko ɗum woni, mi waawataa janngude. On saa'i o hendi Nulaaɗo, o ɓiƴi ɓe moƴƴa. Nulaaɗo maaki, haa yotti e an satteende, yani haa mi sattira, haa ka gasata sattireede ɗon. Thumma, ɓawti ɗum, arsalani, o accitimmi. Fa qala, "Iqra," o wi, "Janngu." Qultu, Nulaaɗo maaki, mi wi'i, "Ma ana bi qari," min mi wonaa jannguɗo. Huunde mi anndaa ko mi jannga. Fa akhadani, o hendi mi kadi, fa ghattani, o ɗibbimmi, athaniya, ɗiɗaɓum. Hatta balagha minni aljahdu, haa yotti e an satteende. Thumma arsalani, refti o accitimmi kadi. Fa qala, "Iqra," o wi'immi kadi, "Janngu." Fa qultu, mi wi'i, "Ma ana bi qari," min mi wonaa jannguɗo. Fa akhadani, o hendi mi kadi, fa ghattani, o ɓiƴimmi, athalithata, tataɓum. Thumma refti arsalani, o accitimmi. Fa qala, o wi'i, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Janngu innde Joomi maaɗa on taguɗo. Khalaqal insana, o tagi neɗɗanke o, min alaqin, immorde e heɗɗere ƴiƴan. Iqra, janngu, wa rabbukal akram, ko Joomi ma woni ɓurɗo teddude on. Alladhi, on, allama, anndinirɗo, bil qalami, karambol. Allama al insana, o anndiniri, o anndini neɗɗanke o, ma lam ya'lam, kon ko o wonaano himo anndi. Ko ni wahyu on fuɗɗori, ko ɗum ɗo woni waɗeede Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam annabiijo. Haray piiji buy no soomi e nde yewtere ɗo. No jeyaa e muɗum, wondema neɗɗo hay e gooto woodaaka tawi himo waawi, tawi himo anndi. Allah wi, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Allah yaltini on ka deedi neneɓe moɗon ɓen, on anndaa hay e huunde. "Wa ja'ala lakumu sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun." O waɗani on noppi ɗi naniron, gite ko yi'iron, ɓerɗe wonduɗe e haqqille muɗum ko faamiron, mbela jo on jarnay mo. Idan neɗɗo lasli makko on ko o anndaa, ko o majjaaɗo. Ko ɗum Allah wi, "Innahu kana zaluman jahula." Ka sifagol neɗɗanke, o wi neɗɗanke on ko wonduɗo e tooñe, wonduɗo e majjere. Ko ɗum lasli maɗa e neɗɗanke, ko a mo anndaa. Si woni no lasli maɗa on ko ɗum, honɗum hayta uddita honduko maako ko anndaa, ko wi'a a anndaa. A yi'ay ɗo, mo heɓaali deftere timmunde janngaande, no lande lande, o jaaboo ɗum hara himo yawno, tawata karamokooɓe kummaluɓe si landama lande ɓe wi'ay haa mi yiltito, ma ɓe nayo landoɗa kaari, ma ɓe wiyete min mi anndaa. Ɗum mi anndaa, ɗum ko konngol mo anndaano ko haani kon. Ka landama ko anndaa, yaahi wi o anndaa. Jama on non no nawni ɗo moƴƴa. Jama no nawni ɗo moƴƴa. Buy no yawiti telen makka ganndal diina. Fay ko makko si feggike ɗo barmi, a wi mo ƴettu tun ittirkum pedal, itta ɗon pedal on ko waɗanamo ɗon bétadine ma comprimé ma férédire. O wiyay o médecin ɓen jonte ɗum. Ƴetta mo naɓa mo ɗo, siko Sino Guinée, siko Ambroise Paré, si embere moyen makko on, o naɓa mo ka docteur jo. O jooɗo, o heɗo, docteur on ko woni kon fop o hunjo o maandito. O respecta kadi fop, o wiyata hii kon non. Ko faamaali o, o nodda, o lanndito. Si docteur on ƴettaali téléphone, o yahay kadi haa ton o lannditoyo. Kono si hewti ka diina, ɗon ko mufti, ko hii konno, ko ko tawi kon, ko a faamata o. Mo ɓeynaade hoore mum fayda ko kañum woni annabiijo on, diina kan ko e muɗum ari. Awa hin ɗon Nulaaɗo sa sallam fuɗɗoode makko nden, o wi a janngo, o wi na mi janngo, mi anndaa ko mi jannga. Hino e o hadis ɗo, wondema ganndal heɓortaani. Ganndal heɓortaani. Hannde ka lekkolji, na jannoowo, na directeur on, na hay e gooto responsable lekkol on, mo bee haray no huli, suusataa e waɗugol paykun sariya. Na foccugol kun, na waɗugol kun punition koyɗen ko musinta koyɗe, a suusataa, a eɓɓataa ɗum. Neene makko noddete ma arane. Ben makko noddete ma arane. Goɗɗum e mum waɗay. Ko imma ɓe noddiima, tawi ko ka laawol aranol. Ɓe wowlane konnguɗi hollayɗi ma. Haray ɗum ɗo ko formellement interdit, hara fillaaki. Ma ɗum ɓe ara haa ɓe tawe. Ko aldaa e tefugol ko honɗum woni sabu, ko honɗum exactement o waɗa. Woɓɓe ƴetta no paykun kun wowliri non, wa si tawi ko wahyu ari e maɓɓe wonde ko non, hara kadi ko hasi kon, na goonga hay e huunde, ɓen ko waɗaaka ko wowli kon fow. Wonɓe ɓen ka lekkolji maa ka duɗe, no anndi ko mi woni e wowlude ko. Bal en fow eɗen anndi, na hay wonɓe ɓen tun ka duɗe e ka lekkolji, en fow eɗen anndi. Awa Nulaaɗo sa sallam hino no fuɗɗorno jannde. Ko waɗaa ɗo tawa satteende, e hay ronkaali waɗude ko wi'aa kon. Yani tindinaaka ronki waawude, lannditaaka ko tawnoo jannaama ronki jonnitude, kono waɗaama punition. On punition ko wi'ugol ma wondema ganndal heɓortaani, a adday haqqille maa ɗen e mum, wattaa ila moƴƴa ko wonɗaa wolaneede kon, etoɗaa maanditoɗaa. Ko huunde teddunde wonɗaa e jonneede. Ganndal ko huunde teddunde, ko teddungal woni ganndal. Hino e muɗum wondema ganndal ko seeɗa seeɗa. Ndaare ko ayaaje jowi ari, ayaaje daɓɓe. Ɗe weli maantaade haa ganndal ko seeɗa seeɗa. Haray ta karamokoojo on fiine, wiya no fanɗi ɓeyden. Sina hara taw, Yani mustawa ma on no feƴƴi ɗon, ɗum ɗon no wona. Kono so tawi na ɗum, accu karamokoojo on suɓano ma deftere nde janngata. Accu kanko o suɓano ma ko ñalɗi jelu janngoton. Accu kanko o suɓano ma ko embere jelu watton darso on. Sabu o rewi ka ɗuuɗi so o hewti ƴettugol deftere janna. Jannoowo on, o rewi ka ɗuuɗi. O janngi e juuɗe ɗuuɗuɓe. O janngi defte buy. O janngi e alhaaliiji buy. O rewi e juuɗe buy. O yi'i ko ɗuuɗi no jannirte e ko janngete. So o jaɓi wonugol jannoowo, taban ko so tawi ko hewtuɗo jannugol, ko ɗon ɗen wolde. Idan so innima o darsu ɗo waɗen mo nde wootere nde yontere nde, jaɓu. Tentini so ni na a wonɗo mo e yoɓude. Honno mi faandi yoɓugol mo? Jooni ko a yoɓoowo mo no gasa tuumiraa mo ɗuɗɗingol ñalɗi ni fii ko yoɓetee kon ɗuuɗu. Tuumiraa mo ɗum. Ɓay neɗɗo ko hasi kon ka goɗɗum makko yahi, e buy jokkitay ɗon sariyaaji e orduji e fewjugol e ko jokki ɗum. Kono so tawi ko liwajjillaahi o ma jannirde, kanko on ƴadde e tam makko yer ko heɓi feere wo, haray jaɓu yer ko jonnu ma kon. E to ɗum waawaa ɗum ɗon, seeɗa waawaa ɗum wondu ɗum e barki, no ɓuri buy mooɓaa ɗum a townata a waata naɓude. Ya ƴettir donngal gokku, gokku naɓa ɓuri a mooɓude ko ɗuuɗi ta waata naɓude. Ina jeyaa e muɗum ko woni o hadis, wondema ganndal ko ɓuri himmude kon fuɗɗorte. Ta ƴettu deftere Almaqama e Lugat Qadima, ara janngugol a annda tawhid, a senndira tawhid uluhiyya, tawhid rububiyya, tawhidul asma wa sifat, a annda selneeɗi julde. Tana to janngugol nahu e irab muɗum e sarf e mawazinji muɗum, a annda sellinayɗi ma julde, sellinayɗi ma salligi. A annda ɓurɗani waɗɗiɗi ma ɗin ka diina maɗa. Ka ƴettu ko ɓuri himmude kon, ara noon e ko himmi kon, ara noon e ko hikki ɗon ka jasugol himmugol, ara noon e ko timminirte kon ka ganndal, ko ɓeydorte, ko cuɗorte kon. Ɗi nafooreeji ɗo fof hino nder ton. Ɗe ayeeje ɗo, e o hadis ɗo, qissa ɗo no tindini wondema neɗɗanke adande muraadu makko e kala huunde ko ma taw o jannga. Yani ko ma annda kala huunde taw nde waɗata. Sa fokkiti ɗo nokku, a annda ton, a ɗaɓɓay annduɗo mo lanndoɗa. Lanndoɗa honto rewete, ko balɗe jelu yarete, ko honɗum mi hatonjini ka laawol, ko honɗum mi hatonjinoyta ton. A lanndoto haa wonɗa a lannda ɗon, a annda e hoore mum. Ɗum ɗo noon ko fiyaake aduna. Fiyaake diina maɗa kan hayta jannga, hayta lanndoɗa, hayta etoɗa, humpitoɗa. E hino ayati ɗo tippaade on, Allah wi janngu, iqra. Ganndal ngal taw. Sa janngaali, a rewata Allah dewal laaɓugal. Sa rewaali Allah dewal laaɓugal, yaafi ngal jaɓataake. Sabu Allah, ko diina makko kan, ko ngal, ko ka ganndal. Ko a janngay ka rewa mo. O wi, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ko ya anndu. Taho, non si gollitira golle ɗen, o wi, "Wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat." Idan ko janngugol ngol taho. Ɗe ayeeje ɗo, ɗe ardani en no yi'irɗen ɗe ɗo ni, ɗe yewti e fii Allah subhanahu wa ta'ala, wondema kanko woni ko tagi. Aya on attiiɗo arde on, ko tawata kala neɗɗo wonduɗo e haqqille muɗum, o waata yeddude. Haray mo, a wolnay mo tun tawa himo hooli, himo qirri, wondema ko Allah ko tagi. Ɗum holli wondema neɗɗo, so yiɗa jannude mo, fuɗɗoran mo ko ɓuri welde faamude kon. Ɓuri welde faamude kon. Yahanamo noon e ko hikki ɗon kon, yahano e ko hikki ɗon kon, towiron noon seeɗa seeɗa. Na e fuɗɗoran neɗɗo masalaaji njani, masalaaji marɗi yeddodire, masalaaji tawata haqqille makko ɗe fewndodi ɗon ɗen wawata faamude. A gera jooni o yedda Allah e nulaaɗo Allah on. Ko ɗum laaɗo maaki, "Haddithu nnasa bima ya'rifun." Yewte jama on ko ɓe anndi, yani ko ɓe wawata anndude, ko heƴata e haqqille maɓɓe ɗen. "Aturiduna an yukaddaba Allahu wa rasuluhu." So on waɗaali ɗum, haray on yiɗu yo Allah e nulaaɗo on fenne. Neɗɗo mo annda ta janngal tawhid haa hannde, sa ari ɗo e wolangol mo Allah no ka dow arsu muɗum, Allah tippoto ka haa ka kammu hikkingu ɗo, a naadi mo e piiji ɗi kanko hakkille makko wawata, yani, faamude. Lutti tun so inde tun awa o deƴƴa ɗon. Fuɗɗoran mo ko fanɗi kon taw, ko wiyete kon tawhid, kon ɗum woni ɗum. E on no e tawhid rububiyya, e tawhid uluhiyya, ko noon seeɗa seeɗa o faamirta, haa arana mo noon asma wa sifat. Kono sa udditirani mo janngol tawhid asma wa sifat, a wi jama fof no oñi e sifat, no wadde ta'wilat, oɗo a oña mo jooni an tigi, hara ko moƴƴere faananoɗaa mo, kono majjinaama. Idan neɗɗo on ko ya fuɗɗoran mo ko haqqille makko ɗen, imma ko ɗe anndi kon, ndaɗɗira ɗum, ma fuɗɗoranaa mo ko annduɗaa ɗum ɗon a wolay tun ɗe jaɓa. Jannir, yani fuɗɗoran mo ko welani mo fii faamugol kon, ko ɓuri jaasude kon seeɗa seeɗa fii yo waaw faamude. O wi ɗo, "Khalaqal insana min alaq." O janti ɗo e alhaali gooto e alhaaliiji tagudi neɗɗanke, yani fuɗɗoodi tagu neɗɗanke. Neɗɗanke on, Allah subhanahu wa ta'ala on tagu makko arano ngun ko tagi mo ko e mbullaari ndin. Ndin mbullaari ɗon jilla ndiyan, nga ɗon ɗon woni loope. Ko ɗum Allah wi, nokku goo wi min turab, leydi ndin. Nokku goo wi min tin. Si ndiyan ɗan waɗaama ka leydi woni loopal. Ngal loopal ɗon si yoori ngal wona e senƴowal, o wi min salsalin min hama'in masnun. Ngal loopal ɗon ngal ukkoto. Ko ko ukkoto ɗon ko woni masnun. Ko ni o tagiri baaba meɗen Adama e ɗum ɗon. Enen non en fof ko ɗon lasli meɗen on. Kono enen hetti ɓen fof tagudi meɗen hannde kadi koko wi kon ko e ndiyan hoyuɗan. Ɗan ndiyan ɗon ya non wontoya heɗɗere ƴiƴan. Nden heɗɗere ɗon ko nde woni ko jantaa ɗon. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam wowlugol mo ɗum ɗo, fewndo on say machine ji alaa ko ndaari e nder reedu sonnaajo sakko inni awa ko ɗum o ndaari. Maa ko ndaaru ɗum yeeti mo, honno o anndiri ɗum? Neɗɗo ummi mo winndaali haa hannde, janngaali haa hannde, "Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik." Laataaki hiɗa janngi deftere hay e huunde, a winndiraali ɗum junngo maaɗa. Sabu si ɗum waɗuno, ɓe sikkitotono. Ko Allah wi, "Idan lartabal mubtilun." Ɓe sikkitotono, est-ce que na ko jannguɗa addanɗaa ɓe? Kono e hoore ɗum, ɓe wino ko nokku janngoy ɗum. "Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar." E wano wino ko Suratul Anbiya, "In hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qawmun akharun." E ko na ɗum ɗo e konnguɗi ɗi ɓe woli. Idan, aya on holli wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko wonaa ɗo janneede, na'am. Kono noon na neɗɗanke woni mo jannude. Ko annduɗo kala huunde on woni mo jannude. O holli wondema ko kanko woni ko jeyi neɗɗanke on. O pooɗiri haqqille Nulaaɗo ɗen, o deƴƴiniri ɗe e ɓiƴannde nden, wi'ugol, "Iqra wa rabbukal akram." Janngu, ndaara himo tentinde fii ganndal ngal taw. O wi, "Iqra." O wi ɗo kadi, "Iqra." Janngu, o wi, "Wa rabbuka," jeyɗo ma on, o askintini e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hollugol wondema wonaa yangi fandanaɗa, wonaa tampere fandanaɗa, ko moƴƴere, sabu ko jeyɗo ma on wonma e yewtude. On non, al akram, kanko woni tedduɗo on ka haqiqa, kanko woni ko ɓuri teddude. Alladhi allama bil qalam, haa en ganndal ngal fii mum no manteede. O mantiri hoore makko kanko Allah anndingol neɗɗanke on. O anndiniri neɗɗanke karambol winndugol jannga. Allama al insana ma lam ya'lam. O anndini neɗɗanke on huunde nde tawayno o anndaa. Kono woni noon lasli meɗen en fof ko e anndaa hay e huunde, ko on alhaal ɗon jibina ɗen. Allah noon anndini en ko annduɗen kon fof, ɓaawo nde tawnoo en anndaano hay e huunde. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo yanñu ganndal meɗen ngal, yo anndin en ganndal nafowal en ka ngurdam meɗen e ka diina meɗen, yo yaafo bakkatuuji meɗen, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, o newinana en gollitirgol. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.